yimoɓe inchallah. لا شك أن شيخنا التجاني مميت كل عالم صمداني يعطي ما يمنع ويسلب فمن كمثله من الأرواح نزال لله عاما
Sarif Silbel Arabi kanko wonɗo machallah Sarif Silbel Arabi machallah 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 Sarif yalti machallah Sarif yalti kanko wondi makko machallah alhamdulillah min Sarif waynima Madina Gounass naɓe machallah Sarif Silbel Arabi machallah rojo o sangon ko yettude galle ceerno machallah Sarif Arabi waynima gontal ngal o saha mo yalto galle ceerno hande ablaɓe o saha ɗum jalta galle ceerno ɗon kadi gontal ngal fof men ƴeɓɓi machallah men sabbi hande rabbil alamin Sarif Arabi hande rabbil alamin Sarif Silbel Arabi machallah waynima gontal ngal oɗo saha mo yalta galle ceerno ngam yaade nokkuji goɗɗe nder Fouta ngam jokkoyde toon en hande rabbil alamin en ji ceerno Ibou Mar ceerno kañum woni yeeso machallah jekkima ɗo ko machallah hande rabbil alamin Sarif Silbel Arabi machallah hande rabbil alamin no yalta joni galle ceerno no waynade dental ngal ngam yaade nokkuji tagal nde wonɗo fodde balɗe ɗiɗi ɗo woni ɗo e nder wuro ngo machallah alhamdulillah rabbil alamin ɗum ko weltare ko ɓeydare machallah min bandiraɓe jokken yeeɓayo men mo Nangue TV e wadde abonné e wadde j'aime alhamdulillah rabbil alamin en ji machallah machallah jarama de jarama en Ibou Mar ceerno kañum woni yeeso orno ko woni ɗo e nder ceerno alhamdulillah ngam juurde Sarif Silbel Arabi inchallah
weltare ko ɓeydare machallah alhamdulillah min kanko Sérif Sidy o woni ɗo balɗe ɗiɗi e Madina Gounass oɗo saha o waynima dental ngal omona yalta galle ceerno gam yaade diwan Fouta toon kadi e gandi galleji diine galleji islam nan toon ɓeya kadi machallah o jokka ɗum enɗen machallah en jii machallah Dakar TV waɗa golle payɗinde Tidiane Touré Abou Thiam mocciraji mawɗo Bayel Mbaye kamɓe kadi mbaɗa golle mabɓe tidde golle ɓadde fayida machallah en beltanimamaɓe machallah alhamdulillah jarama no fewi machallah en jii golle tidde golle mawtini ɓe mbaɗata on ɗa foof ene belti hen ene beyti hen machallah alhamdulillah rabbil alamina humpani hay goto humpani julɓe humpani bandiraɓe haydara koɓe jahata e dow muɗum inchallahu mawla oto ceerno Ibou Thiane oto ceerno woni yaltuɗo inchallah ceerno woni yaltuɗo inchallah mawla gam Sidi El Arabi machallah hunde ene yooɗi ene fewi hunde ene yooɗi ene fewi machallah hunde ene yooɗi ene fewi machallah ene yuɓɓi ene yooɗi ene fewi machallah en ɓooye heɓde hoɓɓe waɓe ni hen machallah ceerno men weltima jiɗɗo foof beltima dendagal dendagal woni aduna he foof machallah koɗɗe Sénégal emo hoɗani Sénégal kamɓe kala ɓe beltima machallah alhamdulillah rabbil alamina e ngoɗo duuso e ngalɗo kadi jaɓɓugal alhamdulillah rabbil alamina weltare waɗi bandiraɓe sehilaɓe weltare e ɓeydare bandiraɓe sehilaɓe kala yebɓe oɗo vidéo enen kala jiide ɗum enen kada ndendi nafoore nde enen kadi ndendi ɓeydare nde ndendi moƴƴere nde ndendi baraji ɗi barke Allah ɗiɗaɗi muɗum en jii ceerno Ibou Thiane kanko woni ɗo e nder oto ceerno Ibou Thiane woni ɗo machallah alhamdulillah rabbil alamin en jetti dendagal bandiraɓe kala kuuɓal inchallah en jarniɓe guila Sarif ari Madina Gounass eɓe ndewindi vidéoji ɗi eɓe ndewndi golle ɗe eɓe ndewndi ko watte ɗo ha oɗo saaha kadi alhamdulillah rabbil alamin Sarif kadi ina duuse ene yalta Madina Gounass ene faga kadi banggueji goɗɗi kono ɗo wonde kanko Sarif o weltare saabu jaɓɓugal o yiiɗogal ko ɓeydare o yiiɗo e nder Madina Gounass saabu ko yiiɗo banggue jaɓɓugal ko yiiɗo banggue teddugal ala ko yiiɗo alhamdulillah rabbil alamin ɗum no ɗum ko weltare mawde ɗum ko ɓeydare mawde wonan tijanenkoɓe wonande l'islam o wonande julɓe kadi e kuuɓal no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe engrais Sarif e oɗo alkamisa mo ganduɗa ko nogas ko lewru juillet taw ñaƴƴiɗe nogas e ɗiɗi Sarif o ene wayno Madina Gounass naaɓe jeese cunniɗe jeese kono kadi jeese beltiɗe machallah ko ceerno men weltima enen kadi en beltima dental Gounass dental Madina Gounass e julɓe kala beltima machallah bandiraɓe on jii mbiyete ko yimɓe bandiraɓe on jii machallah namdiɗa otoji ndi kewi tati yeeso jahanto nanguiɗi kam
mahraɓe tilat nan koɓe dartinoɓe padi wala kalde wonde on yalti alhamdulillah rabbil alamin sari ko no ari otoji ɗi ene kewi teftefe yesso ko ɗum saabi ɗum kewi tefte yesso ɗum saabi ɗum tagi ɗum ɗo inchallah hamdi rabbil alamin eɗen jokki rewindade golle ɗe machallah eɗen jokki rewindade dem min jeerima dem joni sallu jarama de boy min jooɗima de alhamdulillah rabbil alamin ɗi bandiraɓe machallah ene jaɓɓi ene cabbi inchallah mawla duwa o waɗe duwa o waɗama hankkadi bandiraɓe momin hankkadi mbaw hankkadi wayni ɗe sarifaji inchallah mawla nan Ablaye Sow jaram nayi jaɓɓungal waɗi fayida de jaɓɓungal weeli de dogmino min gonmi additade min wiyaɗo otoji ɗi ja sari fo hefti kam e lawol wi kam ala ɓokk ɗon madino ɗon weeli min jiiɗa yaade ɗomin tarta machallah weltade ko ɓeydade alhamdulillah min ceerti Diagne min jooɗima machallah alhamdulillah min jarama de Haji Abdoulaye Cissé alhamdulillah min machallah alhamdulillah min jokki golle ɗe alhamdulillah jarama si jarama de alhamdulillah jarama alhamdulillah jarama de jarama de jarama de alhamdulillah jarama de jarama de ekkitta ka tiiɗi machallah min jettidi machallah en beltanimaɓe machallah golle maɓɓe tiiɗi golle maɓɓe mantinide eɗen dental ngal machallah Mamadou Bachir Bane nan kadi Ibrahima Diallel nan kadi Aliou Kandé nan kadi Tidiane Touré nan kadi Oumar Touré maccuɗo haaju mum mawɗo Bayel Mbaye machallah ake tiiɗɓe darniɓe dental ngal machallah huppitde dental ngal to woni enen leydi he machallah ko darde mabɓe tinde vraiment alhamdulillah meɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe ko Allah jogui jebbi Allah heɓe e gardigol e DG meɗen Alaji Abdou Ndiaye o saaha o tawi toon to makkatel mo karrama kanko kono kadi omo yeeɓa dendagal ko watte ko foof ala ko humpiɓe hen kanko e seeɗa ɓe min gondi hokkele kuuɓal min jalango ɗo kalmi min ko ɗo kalmi mi jolani heddigo moftude on heddigo jarama de en jeerima de jew jarama de jorima de jarama Diallo jarama de so min jorima de Fall min jorima de alhamdulillah machallah min jorima de jarama de so jorima de machallah alhamdulillah rabbil alamin tawi kono wayno min ko natta kadi yaade no goɗɗi en Sénégal ngam jokkoyde jillu ngo jokkuno inchallah
woni fof ko yimɓe machallah jaaɗi min ko weltade kono kadi ko ɓeydade en jetti dendagal bandiraɓe kalɓe kuɓɓalla en jokki rewindade tan inchallah mawla otoji ɗi jahat joni inchallah mawla en jatti ha bowal kam eɗin daari ha kekke wendi yimɓe ha kekke wendi otoji inchallah mawla yimɓe jawtat joni so Allah holam ɗo jaaɓi en kadi soɓe jawti hankkadi faye banggue goɗɗi enen kadi kettoɗen e weltare men kettoɗen kadi ɗo gonɗoɗen inchallahu mawla Siraj jaɓu ngal weeli hannde de hannde kadi dusugo kadi waɗi fayida alhamdulillah Siraj en jetti Allah e nelaɗo mum en jetti Cheikh Ahmed Tidiane en beltanima kadi ceerno wonno koɗo tedduɗo ari ɗo e jaam mo dewre kadi e dow jaam e cellal e kisal yo Allah yoɓ ceerno men e ceerɓe makko yubde moƴƴi en beltima kadi no fewi en jetta Allah e nelaɗo en jetta ceerno jetta julɓe ɓe fof kadi ɓe tinnima kadi no moƴƴi en jarama yo Allah rokku en kadi wattinimi muɗum ɓeyde mostat en jarama noon golle moon tan waɗi fayida alhamdulillah jarama machallah otoji ɗi en jokki golle otoji ɗi en jokki inchallah otoji machallah nan pokkiti otoji nan pokkiti alhamdulillah machallah ndeysaan sen paɓe mbeyna juuɗe ndeysaan mbeyna juuɗe machallah alhamdulillah shukran jarama ndeysaan mbeyna juuɗe ndeysaan mbeyna bandiraɓe juuɓe ndeysaan shukran ndeysaan alhamdulillah inchallah alhamdulillah min ji machallah machallah alhamdulillah machallah min alhamdulillah machallah siraji hammi Cissé alhamdulillah machallah on ji alhamdulillah rabbil alamin ceerno machallah oɗo woni or sari fo machallah on ji on or sari fo on or sari fo yajjuma tan alhamdulillah ala engrais machallah engrais kadi ko yeehi kanko e seto kanko e demtagal kon jartuɗa men weltare moom machallah kadi kanko waynima ha laaɓi han kadi ɓenni yeehi yimɓe fof ko jiiƴi beltima alhamdulillah min engrais fuskita kadi ha laaɓi machallah bandiraɓe fof beltima no fewi no fewi inchallah aɗa kene kadi weltare tawa Allah niraɗo machallah bandiraɓe sehlaɓe yeewiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV jokke yeeɓe ayaw men mo Nangue TV e wadde abonné e wadde dem ɗum ko heewi yewende natti ɗo e Nangue TV inchallah ala ko humpata inchallah gueɗe ɗe en jetti bandiraɓe kala e jaani ɗo bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe min calmini min jurima no fewi no fewi tamin hano hannirta min beltima no fewi Allah jarama on jarama mbaɗen abonné no moƴƴi ala ko foten e gueɗe ɗe inchallahu ko mawla